عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e windande men hande ene wayno en jangino ba siñiƴe mimarak en jangino alif lam ha saqiru en jangino alif lam ara en jangino ha tongu mim alif jowiɗo nunarak en jangino alif lam ara ha tongu jubriya mimarak en jangino alif lam ha cewɗo mim en jangino del en jangino lam ha saqiru en jangino ara ba jorɗo en jangino alif lam ayna dariɗo alif jowiɗo lam mim jubriya nunarak ɗo henne ene wayna ɗo en keɓino ɗo henne alkulal ba woni goo alkulal siñiƴe ɗiɗi alkulal mimarak tati alkulal alif nayi alkulal lam joyi alkulal ha saqiru jeegom alkulal ara jeeɗiɗi alkulal ha jeetati alkulal nunarak jeenayi alkulal ya sappo alkulal del sappo e goo alkulal ayna dari ɗo en keɓi ɗo alkule sappo e ɗiɗi alkulal en keɓi ɗo sappo e ɗiɗi alkulal tuggude ɗum ɗo henne en keɓi ɗo goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo e goo sappo e ɗiɗi woni ɗum ɗo henne on jiide joni noon garɗen e oɗo ay arrahmanirrahimi ay alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak ay mim nani lam mim nani lam oɗo kef jubriya wotaƴƴo mimarak alif lam del jubriya nani nunarak nani ɗone on keɓino ɗo henne ɗum ɗo oɗo woni oɗo mim lam woni mim lam oɗo kef noon ɓeydi hen ay oɗo kef ay e oɗo wow on ji ndenon ɗo kadi ɗone en keɓi ɗo henne ɗo kadi en keɓi oɗo wadde ɗo
hakkude ɗiɗi ɓeydi hen hakkude ɗiɗi ɓeydi hen nani woni oɗo keef o taƴƴo ga ko sappo e ɗiɗi ɗo ha ɗo ko oɗo e o keef o taƴƴo garon ɗo ɗone nde garɗon ɗo nde alif ay jubriya alif taƴƴo keef juburna ayna dariɗo nayi juburna ayna dariɗo jubur ba del ɗone del wo alif jubriya alif taƴƴo keef juburna siñiije ay juburta ayna dariɗo jubriya nunarat ay ɗum ɗo fof janngama oɗo gooto ɓeydiɗo wadde ndeɗo windande ko har feere wootere ɓeydiɗo ayi de walayi ayi ɗum iyaka oɗo o moni ɗum ɗo fof so rendi nani ga henne joni noon ngalɗo alluwal sappo e ɗiɗi sappo e nayyi sappo e joyi ɗum saabino mbiɗen en keeɓi ayi ayi ɗum ɗo keɓɗen ɗum ɗo fof so rendi ko sappoji har feere abajata mo jangonɗa o woni ɗo henne yewmo hande mbaɗani ay baa o nani ay siñiƴe nani ay mimarako o nani alif nani ay laamu o nani ay hasaɗiru o nani ay ara o nani ay hatongu o nani ay nunarako o nani ay yanara o moni ande ay deelo o moni ay ayno o moni ay keefo o moni ay wotaƴƴo walla wowo o moni ay ta jorɗo o nani ɗum ɗo henne woni 1 2 3 4 5 jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo sappo e 1 sappo e 2 sappo e 3 sappo e 4 sappo e 5 hawra alkule ay sappo e 5 ay ɗum ɗo jannguɗon tawo ɗum ɗo henne jannganoma ɗon sappo e 5 ɗi ɗo woni baa o siñiije mimarak allif laam ha saɗiru ara ha tongu piccuɗo nunarak yanara deel ayna baali piccuɗo keef wow ta jorɗo o ɗeɗo ndendi bindanma bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin bindanma arrahmani irrahim bindanma maliki yawmiddin bindanma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in haɗo famide joni kanje ndendi ɗon ɗum woni kanje goni ɗeɗo ay kanje goni deftomo kanje goni ɗo ay kanje goni ɗo
ayde ay kañum gonɗo ay kanje tan jaarɗo kanje tan jaarɗo ɗe mbaylaaki hay nokku kanje tan na jaarɗo aɗa pillo aɗa jaha aɗa garta a faami kanje tan jahata aɗe garta a nani kanje tan jahata aɗe garta aɗa pillo cikka mata ko goɗɗe ngari taw ko kanje tan ngare maɗa a faami mbasa woɗɗinde haqqille ma o ko jangata ko taw aɗa haqqille ma o ena yaadi hen a faami gandal ko ni tan heɓorto jam jam mbasa heñade e heppude e jiirade ko ari fof tan yo ɗiggat ko ɗiggi hen fof tan walluma e goɗɗum ɗum ayde ay ha joni en jaltani kadi fajiri ɗon on jii sappo joyi ɗe ha joni kañum jahata ɗo ala hen hay wotere nde ndiwɗen ayi ayde wonayi kanje tan jahata ɗo aɗa jaha aɗa pillo aɗa jaha aɗa garta a faami ayi ɗum ɗo fof ko kañum jahata ɗo aɗa jahata aɗa garta cikka mata ko goɗɗe goni ga taw noon ɗe wona goɗɗe kanje tan jahata ɗo nde kewani sappo joyi maɗi ha joni yaltani taw aɗa jahadi ayi ha joni jaha aɗa yiya bindugol no yarata ni hatta ko kanje tan jahata ɗo ayi kanje tan gone yaade ɗo cikka mato ko goɗɗe ngari ha keewi jiiba haqqille ma o taw waɗɗanima ene ɓallima ay ha joni de ay kanje tan jahata ɗo ay ha joni de ɗe dartaki taw wonayi ha joni de kan jahata ɗo henne ay ha joni de kan jahata ɗo wonayi ay keewi de kono haqqille ma woɗɗoyde kanje tan gona yaata ɗo ha joni ɗe mbaylaaki taw kanje tan jahata ɗo ayi wonayi ayi ayide ayi ɗo haaɗi ɗeɗo karfeje sappo e joyi goni ɗo henne ayi aɗini ɗeɗo karfeje sappo e joyi woni ko janganoɗa ko haqqille ma wasa jiiɓade wonayi joni noon hoton goni mbiya goto o ko ɗo woni o moni ba ay siñije ɗo goto o woni mimara goɗɗo woni ɗo allif goɗɗo woni ɗo laam goɗɗo woni ɗo ay ha saqiɗo goɗɗo woni ɗo ay ɗo goɗɗo ko ɗownoyi ay goɗɗo woni ɗo ay goɗɗo woni ɗo woni nundira ko wonayi ay jubriya o woni ɗo wonayi ɗo deelo o wonayi wonayi de ɗo henne ay dare ɗo ay ɗo o woni wonayi ɗo hen fof janggama ngara ay ha ɗo ko ɗo kadi keefo o yaltiri wonayi ɗo kadi wotaƴƴo o yaltiri e moni wonayi de ɗo o yaltiri wonayi de ɗo woni ay gasi ɗum woni goo ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi en ndiwi goto de goo ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi ko sappo fonna wonde bismillahi irrahmani irrahim goo ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi eyyi sappo kay ceerno goo ɗiɗi tati nayyi joyyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi sappo kay ceerno sappo e goo sappo e ɗiɗi sappo e tati sappo e nayyi ay sappo e joyyi woni e sappo e joyyi nayyi ɗeɗo karfeje goni e yirlade e nder ndeɗo windande ɗum ɗo kadi paamira noon gandira noon haqqille ma wasa jiiɓade ɗo woni ba siñiƴe mimarak allif
ayo ko lam o ko lam wiya lam hesaqiru alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak alif lam ha cewɗo mim del lam hesaqiru ara ba jorɗo alif lam ayna dariɗo alif jowiɗo lam mim jubriya nunarak alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubriya mimarak mim lam kef jubriya wotaƴƴo mimarak alif lam del jubriya nunarak alif jubriya alif taƴƴo kef jubruna ayna dariɗo jubru ba del wo alif jubriya alif taƴƴo kef jubruna siñijo jubruta ayna dariɗo jubriya nunarak on jiide ɗeɗo yende tan karfeje janggunɗen hande noon ko ñalawma refto meɗen en deftima en gayni janggo kadi ƴettan kadi ko hedditi e simore ko kadi rewta tum banggue kadi gandunon ko janggaton ko heewani ko hen noon heɓoto ko janggete ko on jii bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nani ko ni windirte ɗo sa wawa ɗum ɗo so mosoyama andu a janggoyta eto wawde alkule ɗe ganda ngal no wiyete mi habrima kadi alkule ɗe kewani ko nogas e jeetede alkulal ɗo tan en keeɓi sappo joyi alkulal ɗo tan ɗo yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah ren ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina so tawi a saggi hen ƴeew bawɗo sarama saggitma walluma a ronki noon yaade nodda en e 0221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya whatsapp o taggirɗa a saggani ɗum jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah ren yo Allah won gondiɗo on jarama, wassalam.